wala
jimu tiyaado fo ñaagete wona jaagaado fo kala rimɓe ɓe mbay kono leɗɗe ladde ɓe mbaji ɓe kaw wuro jonat ƴeew lekkiɓe ñaaka ladde yaltana kawla ha ñama kala dañima tani so debbo dañima tani so yumma dañima tani so baaba dañima tani so mawraɓe dañima tani so miraɓe dañima tani Ani sabo kima di madam dawo di mo ko jabo
anda ni boleh jadi kau tak kalah. Nam? Anda ni boleh jadi kau tak kalah. Wah, kalah. Kau tu jadi sekolah ni, lepas ni ber, kat rumah lantai ni, yes, yes. Jam macam macam tu, bukan lima tahun. Berapa? Mau buat tiang dengan kaki di bawah kaki tiang ni. Hmm. Kamu kerja tu le? Nampak tak ikut? Kau nampak tak ikut? Jadi kahli ni, kahli cuman di sini lah mungkin. Anak macam nak ikut dia tu dalam tu. Ikut apa? Ahal ya gaya ni kita, api tu bol, wah bol bol, hai pasi, hai pasi, kalau ni tu ikut ni, ikut ni, ikut ni. Saya tu, ikut ni leh, kau, ikut ni leh. Kali tu soal ini hal lagi, ala. Biasa dah tu, kamu abdul rahman ini kerana dia dah tahu, siapa kau ni jodoh itu besar ini jadi, ala, kita kau ni jadi, kau, sama dengan, kan, dari hebi jauh jadi, nanti hebi jauh sahaja, kalau dari pasal sama dengan, dari pasal. Andi ini dia boleh jinu, kos dia orang macam ni, kuang. Dia orang dari pasar, dia orang semua lagi, kuang. Dia orang tu nanti boleh handal, satu kita kahani. Jika kumah kau orang ni corak ke kau? Barang sih dah sama. Abi ini, kerja kamu. Saya tu kamera Bismillah. So hawa yang hujung Allah yang dia Allah bawa dia Allah berkat Allah macam Allah kepada Muhammad bin Abdullah. Main jom dengan bantu kepada Alhamdulillah Rabbil Alamin Allah. Insya Allah masya Allah. Yang pertama Allah tunjukkan. Ina kuari mak. Jangan leh jawab ama. Leh je dah berkah ama. Jaya je dah kucing dia ama. Nyeri leh yelti nyeri ni nyama. Aduna ko golle balle hala so golle moji hala moji balle moji dina moji nata moji so golle moni hala boni balle boni dina boni nata boni golle de bonani hala ka bonani ballo bonani dina o bonani kan jallo gadi do hal do ko giro international gandraado alisu bambaado kanko woni mawdo bambaabe mama tuna ba gandraado ko mama tuna ba ko bello wore kalo jone ko dula samdula bambaado kanko jogi hoddo bambaado. Kujundri berdoa ke hamba bambaru, kalau tu masih lagi dah nunggu lelaki lelaki siapa bambaru jadi bandar salum. Wanji tu orang nanya udah jida. Berat dari bang. Minang jid, minang jid, minang pijid, minang kudi, minang kundi, kau kuang, minang kudi, wajang agak minda, kau jangan biarkan kudi pun punca. Eh bambaru, gandon tam senjor senjor ni masih tu kan. Allah wadi ko haani ko ndanjen ko weban ko saydu gayi wagadi weban ngona timo ngona galo ngona bawdo ngona mojo ngona jeji do yeso cagal ka mujinowo wambaabe jiddindaabe kadi banon darnaabe darna mabbe ngandaabe jabanaabe ngardinaabe dum ne meli kono webani enen kebi dum saydu kan makko wallahi. On bido on biya mo mano biya mo mumti gondi ko gonga ko enen biimo mumti gondi ko gonga ko mumti gondi on biimo kadi mano ko ndungu ndungu ala kanyo ko gonga on biimo kadi ko ndaw ndaw nanda e poli ko gonga min tulo bambaado kadi me wiino mo mumti gondi me watti yen inde didi ha joni ko bambaado ma kala ko ma kala say ma do golle ma do majjere ma do wattude ma ile amen ne yima sa wonde saydu kan ayyal ko Allah yani lam yelid walam yulad walam kullu kufan hadu Allah jibinano jibinaka wa adana hore mako ala gaddo don ala yumo ala baba
Allah ya taku burdum sa wonde sa du kan der jamaanu mako ay yag subaka foko ma burduma ha wala ko ngodlo pambal ko non Allah wadi inde wonne ne kadi Allah ki saydu ko hokani hore mu kala ma Allah ki andi saydu heewi hokki tay anda man dum wonbe hokki ay taw anda dum kala Allah hokki na andi saydu hokki ay tay be wo anda dum en be ko amerik be ko france be ko senegal be ko mauritanie be ko mali be ko gabo be ko congo telephone en hokki na mo nelal en hokki na mo nande en hokki na mo yurmaade en hokki na mo yidde en hokki na mo wadirde Allah hokki na mo mojjere en hokki na mo wadirde sabilillahi wa rasuluhu hokki na mo haala en hokki na mo holdudo goddo kadi en hokki na mo haaldude goddo kadi en hokki na mo e ko makko dum en tay hande ala mo yi ala mo andi ko tokki wadirde ko Allah Allah mo wadanto Allah wonani mo kan ko buri na yawde kadi ada jibina e timo jeya timo timo jeyma gilo wawa ha wawa so wawa yoy jidma ballo ma no nyenya goddo ano warma ma no ewa bagas so imbi mo welna ma so jeji mo jeji ma tay won jaadani saydu na nanja bawda de minena de yida men mawninda amen teddinda amen nabda amen dokuda amen ngardinda amen mi meedin halde nyenya goddo nyaago todo goddo ma no dakar mi mi wata cikke saydu no hokka ma no ewa goddo e nyenbe tay wana minen burna jomu dokkal jomu nyirbini wana metinan ni bi mo narbe fitama ko ngongul saaki saydo hokki goto mo milliard amen melti kono minen ko saydo hokki amen ko buri jawdi kanko tan tan so naati maano mali so mo yeggoto amen o lima milliard million aji noga chabanta do wada juuda mo yow ndokke o namata ko list o namata ko ndokki don so min ndokki kaali so heddi mo yamba de poso mon so kaali gasi kado beedo goddo mo hokka nyaanya fado dum nyaanya badante dum alaay aduna le kala labante ayno min jiyani min nanani nyaanya mon hokke million aji sappo nogas chabantade hokku so manki ko an andi so burti ko an andi so haadi don ko an andi sa ari kala yo beedo goddo mo beeda dimo mon wadan dum nyaanya min de min jiyani taw wana do fuuta wana do karti wala dum le burena men maano ewa dokkal o watti yangal dokkal ngal kan hande wadi yontere ko suba be gibi Libreville wana hokkibe 14 million minen ne kay dum en wonudo minen dama do 6 million minen jeedi mi do jina min kala be de cassette on do ko deuxième cassette non premier cassette non de fewna de min nuduma min bima cassette o gasi tawa neldina men 1,250,000 bida kadi min neldi on maano e 5 million suba jango nangudon woni 6,250,000 be bani ara wawno wi suba be nan Libreville be gasi tawa minen hay so min kebani sabe so be gari so be ndokki ko kambe yeso be ndokkani ko kambe yeso be ngokki be dar duwa bar so be ndokkani be dar duwa barke ko nona deydo a ustani mone wala ma dum do dai gita dum nan golle tabima kulli di nga sama ko nga fora su yidi pewnama joyi o robi na yidi darnama ko nga lobita no nyibama ko nga galle yumay galle baba galle ma na yo bandira debba galle kawrana galle gurgila be do kala pewnama wonda joni koy galle ma wata nyi dal temet jeegom meter juutendi temet tati maano e ma jaajendi be mbi ma taako galle be fini wana galle ma taako maano ko wuro sappo ko maano etas e sappo di maano timino sappo di do woni pale ma ko 1 milliard fewnira neba birki makko fiyadu maano e wande san ko machine jamde de simango iwata maano ko dakar kam jallo amin kontini amin jokki min gaccani ha kase do maano hollamin do haaji ewa hamme bombare bisiril gelu katta njan hamde abdullah yaad muhammad umar abdu wamba ke kuji makali de kan ko wala wala bawon di ajara harun abdurrahman ibra dan muhammad ibnu muhammad jama muhammad jibir mena hadan ma faaji banil faaji banil jibir mena hadan ma abu kebe yus ma kebe ko wala yaw kebe ko to wona to wala gidi dan wol hakku ma abu kebe de ala ko gidi dan dan muhammad ko muhammad ko
heewi hannde ene wiya ene jiide ma tawi ayo ko heewi hannde ene wiya kadi ala mo jidda e ɗon sona kañum tan mais minen gano o min kalta par ce que nokku goɗo goto amin peeji en anda ñeeno ɗon jogui wutte ko yimɓe mutuɓe Allah hokki min ma sonema aɗa jogui gundo hakkude ma e Allah wonko kalnoɗa gundo peeji hande a meɗe wiide ko amen ɗoma toon heɓi duuɓi capannayyi yoko fo ɗo gonda e ɗumen ma indam nde anam ɗum feeji merci bowal Allah kuyen ɗo tokke Allah mi wiima ka tawi tan tekkito sagmar wino ɗum sagmar ko golle annene ko golle mbimamen haalanma Abdoulla jaabuɗo mama sen fole anaandan meɗe heɓe kaji madina ɗo henno ala kono hannde ko fotɗo neɗɗo mantuma a heɓat ballo ko gooba minen komin mbeliɗen tan emin kala mais ko mantatuma ko ɓuuri ñeñɗude yoɓe kañen ñaguto par ce que dimmo taɗa mana ɗum accu ha ɓannduɗen mana ɗum ɗumnowiyata hutamen million ngaji koɓe joɗimen emin kala bandeen ɓe mahanɗaɓe codanɗa mobilaji ɓe mbiyata amen ko gonga ko gonga mbiyata ko fea mi kokkuɗa kiraɗe bottari ɓe nonanko ma ko min ñagoto ono wiyan wannani ndungu ka en ndungu wala ngayi onore Amadou Ali tan ceerno Mamoudou ko gonga hoore fonde ko yeta sini ono ndindi kalirano goto kan yettude etat unis madina ni onne waɗani lewmi nerdani min manda sersika ko yama kan yama kan kan bisimilla mon wamba golle sagdi en mbaɗan en tan hunde leƴƴen kadi jango kadi mbaɗen gudu haɓu tan adino hande kala ɗemgal mbaɗɗa cikkuɗa ko kam ɓuurami jam sa yeydu bamrankoɓe mbiya saydu kan kan jal sa yeydu seɓe mbiya saydu kan kan jal sa yeydu safaɓe mbiya saydu kan kan jal yettiteɓe kanne kewi noon kan jallo o saydama nawi o tinnare ma noon wonno don mannaɓe jeeri julli tembirama kinna goori pullam baccaɗu ya terede bay bambe banare bambe aɗa boɗejo bay jiwoɗa cagoɗi aynaɓe o ruusi yummo moƴƴi baba moƴƴi ɓinguel nguel bolta bammago yaguɗo ɓe ndiyamo sorso amadel bita on jibima wallaji toroɗo darima ina haala goɗɗum ko wona ka tama ñaar ɓooro buuba bañiji mum fori ka kangi ndingo te nana ɗum noon mbiya ɓeero wombaɓe kone kala e sadan kone kalama ko foti ɗum wone makko saa ɓama tewma ala waɗa hen neɓa mbiya saw tew woni fayi o wallidi ma saydam kome kaali ma fo de ko noon allah wa allah wona ministre o wona jus o wona dugga gendarmerie o wona conseil wona coriɓe dadde omo nangga jambe teenoɓe saka omo fewno hunde o yane hunde fi kowi kunko ko ɗum kollako unere dema ari ay sintu pama o fala kam ɓuure pari mbiyamo seeɗi ani e foti dawol mbiyamo ani mbiyamo ceɓɗomo wona coɓɗo one kayne weltini hen bonti noar gonten sili maire ndurañima kasitaji ma foko garata tan an kayo tan kari ɗo ari potan jaɓe kasitaji ma sigo minen wambaɓe mi kaɓata ɓanda kasitaji ma ñoro yetti ala nde dañma Thank you.
me karim ko pe karim ko karim ko jai jai ne ne jai tara ne jai ya dimo jom timari gor ko jom gor wori kulo jom ko tora jam ko ko jam ko heni ni ya jam en wala ne ni jai jai ni sai dam ko kan tigal mulan en gundir me ni hodal ko sidi modi bo ma sidi wala sidani sidabe siwade ya jai sala sidi la siwade para yo tu ade na ka bla tuwa poro de mo parla yo wali wala o won ci mo de khali kan ti jan ho ya wuli ki do mo ko le yo ko le yo mo jo do la ti jan ti jan o na mo yi ya ho ni do hande ko o yi wuli ye ho di yel ti jan won ho di o mo je yel o yi an kim jam ko hukuma jam si da moya ko ya ko dum grama debbo kam ko ni ministre député e chef de service taw da dem da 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 bo mo ni joni ko foro ma am ko ka ko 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 yalli mo galle ma mo yalli ko dalti da dai tan ko so di ma mo dina tabal ko ta o dina tabal na yo ba o ti a war o fa ni di da na yo ta mo ko da yi di na sap ko isa o di tan ya ra mo ta ba na ha mo na ko ya ko ba mo le ko na si ba ko na di be di ne ku de le te le ya sa ma mo jam na yo ko ta gra ko ta ma mo ko ta o ti di ko ri ya o ti ko ta wa ba alam jeng jeru yang ji uru kin jeru yang de nyata di mana di mana di dalam mah tawana ku di mana wala di mana di dari ha de di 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 para ha de di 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 ala ji wa ji di wala uru tan ko ba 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 ko pa mu minani ku di dia borona na na ba ku mo kan di di ja alam jeng wala ji di minani ma mo sida la shuwa de da da ibrahim ma mu ulti jani jey dan ko gonti ko god ye kari ko moddo mo yelle tabila abla dum bana ye kari ko kara sire kara sire ganga tabila abla dum bana ye kari ko dokko dokka ganga tabila abla dum bana dum ko wona na haa ko ma ko la di ko dol di ko yare ja yare ga sa ti si ho ke ho ni ja ni beri ni ko kare ni ngaso plus papi panda ngara ngamla ngara pokal ngara kala mai sibu yo kala ka bandu fodi mu mu wal mari heu ko an balu wa fika ko an ka hokki ne ko wona taw ko kanu yati halu an ha do wonno mbati ta ko sabu alla do ni ta ko sabu alla do ni ta ko sabu alla aliyam abdullah ka masjid allah ajabi wonde masjid allah gabi wonde yo allah din ni kame kalon ko yeto re toro digi ko yeto re toro jam ko yeto re toro sal ko yeto re toro an ko yeto re toro biso ko yeto re toro sal ko yeto re toro wona dum ti ti do hin da toro ni ga ta yeto re toro golla ko yeto re toro dalo kunni ko bonde te abiyo abiyo ni special Libreville Madina Alheer ya afu ite be ngori ko balti tati sabali jeedi ko million be gadi gidal ngol jeedi ko yebbe ngadi badi ni ala san al busiri tayago tayago ko ko Allah wada ko ali ya madina ni ya khawli dora ko den ya khawli madina ni ya khawli wada ko maro won ti pawda eni hanno sibu gela jambare de kullu baa tamade de kullu baa buu goji buu wala haji kadi bonna ma gadi sala mo di buu hada ma wadi digi na ma fusi ngi ma sa gabla kullu raw ti mari hamala fusi ya
tan jangiri wal Allah ko dokko ko lu ko ko yalla hinni ko ni giri giri kam ko ni ko ko daade ta sege gaga am bakki sali na mala ta wamal yo be dama ko gordo salala sala koro manu ni na ko salala si ko salala wala ko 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 kaaje si kam ko ni yalla yarna mo ma ko ni dina ma hu ni fetti ma fetti ma si si ma si dina ko do ni hu ya si ko ko ni yalla ni tan ko ko ki ko wa ta la nani yati ko ni be wa al kanna de hande yati na ta la de sa yata ko ni ni wa ta ni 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 ta ni ma yati ni bir bir ta ha ni ni de at un ki ha ni se ni un ki ha se ran un ki ha gan ni ra un ki ha ga pa ni ra ni ta ni un ki ha ha ni ga ma ta ni ta ona ha ni ba ba ki warono yang tadi gitu baba bini kan ini pada nama dia ali ni dia mau nih kayak jam itu jam itu pada dia jam itu orang dia kan nama kan kayak gua nih jibin di sube chale taro de ha hewa yalla jibin di parke ni za dini parkan dia aja sada haru ni tamam tara mani dia ko kal kinta madina re hi chapani jago mun ni wala hal al bamba de ne de jaya ran wa ka si ami papar ni dia ya ban jaw dini wa allah ko badi ko allah ko kita wo pirani ni dai wo ye iske kar wala tare kar ko si sabi andi ko dokko woni do kado woni do dogo sami ko mo no dokko tan yaa ma ko may dokkal weedani si dal dina badal dum ko woni si dal dina badal dum wonde tan ma dum yaa si dal bande tati be tagi dal kan Allah ne woni mo gudu kan e gawri ko ko albuni gari tamal kan yi fi ko sabi lewal fi dum Allah gari o yi dum do ni yaa si dal mo ni si dal o ni o yaa ko ni sabal la ni sabal Allah woni jo Allah woni jo woni ko abi ko batta ko ni ka sabal wati sabal tan Allah woni jo ni te ni den kal mina ay umar bongo rizda bi trizao ne ban de ne ban de ni den kal mina ay umar bongo ko tan ko ko tan ko ko kala me ko Bersida gabung anduma, bersida mari anduma. Nawa tuh angkat lepas mama. Bersida Senegal anduma. Ya baik. Perang soal anduma. Perang soal luar orang dan ini. Beri kau kan kiri mudi pun dah dia. Warna apa mari warna orang. Bini sihir alamu ya hari kau ini kapan jadi kau kapan jadi kau. Kan, sihir apa orang. Kalau dia bambar, eh, kalau siapa bambar itu, kalau dia halal, bambar yang halal, kan dah usah itu. Kalau yang dia mahir kalle, dia nak mahir kalle, kamu mahir kalle, kamu kan. Mahir kalle, ulu, ayo, mahir kalle isi kan, kok, mahir apa, mahir kerja, kok, mahir isi deh, jenis ya, kan jalan kamu, kau tu lagi, tuh siapa yang kemarin nak jadi bandar itu, kok. Karena aku kuat kan bismillah ini andi nebe holo wona haasi to saydam ko lani hala mani hale galtum wala wona haasi bi wa sibo wongo golba wonde wuro tiranno tido ko wona pengal wuro are habibu ali wari iman tasir baila saidi makka ma saidi amadu barka mo suka du usman amadu ala sirata da amadu ali de
kon tangal ko golle Allah non ki mudde inde nana daga batti mere aduna ko kaari en bi kaari en bani ala ko ari hadda to na laamu Allah yu am sai mela en ka te se ti jane se abdul azri se jane se ho maren ni do na ambi dar bi ala min ari ci mo ko kanen al hadji sayyid nuri en mo ba ar mo ba se mo maren fa no hadji am mo ko gay ta se ko ni kal te ko gol mo ba ar mo ba se mo maren fa no mo ba mo maren kam ba mo ko maren aber mom dingo mi nora ko me tanu o yoro mamu dal bi ala o yoro dal dingo mi ni ala o ko si ga won mo ki mi to se mo ki mi won ko ya do ko pa ko ni se no dire mi ti ku bona mi ti ku on kali ko ngam bawe e mom ti gendi aan wura aan ladde aan dawde aan jaajaade aan aynude aan jogude aan ndartude aan hebde aan waawde aan shugude aan moonude aan toode dokke non ko dokke Allah de so Allah fecci gayni hay ko rutta sa wala sabi yaago mamadou mar ko ma ko dokki Allah wala jumu aduna ko tati ko Allah wadi e ko yimbe badi e baddo hore mun baddo hore mun o yaata do dama galle ngal ko yimbe dendi badi ko so boyni firto ala ba ko Allah wari ko ne heddo ha fara ko ma ko ko dokki Allah anani saydu hakam anani saydu nyamlam anani saydu wallam anani saydu biltam anani saydu fabumi anani saydu ndaram anani saydu safram anani saydu wambam anani saydi jogomi mo fowo ko ala bamba holo ko dezem kazat kazat dimo min pewni won pewni ala no min badi yen maano bibbe rimbe kala on kay min gaccani be mo indi mun hala mo indi mun hala ka bamde nyoro ha toro jumbugo ha futa ha masina burtane senegal biyo biime biime biimaami kambe kala beltirama kasama saydu yaago mamadou bar aan woni gaynde salam manta maano dimo non saa nyama kala nyaabodo wala saa nabeteedo wata yaaw ko moje ma ko hokkuma ko nafma ko jigima fo hedo seeda saa nani bandi gombe ne manta mo tinno yaltin maano ko wadama ko bowal kala e makko ko nafaado haala kala e makko ko baranaado haala kala e makko ne gadi ko moƴƴaado ma no yawa haalata keɓa wuli o keɓa tiddungal keɓa wallidiɓe sa manti dimo rimɓe bandigo en mantani mo jennamo o yennuma bandigo en kadi jennuma kam kadi o yenno hoore makko saydu yaago mamadou mar sa mantama bande en ɓe mantuma yiɓɓe maɓe mantuma hoddiɓe maɓe mantuma selliraɓe mantuma ñamakala e ñagotoɓe mantuma hay añuma kadi mantete ɓe mantirtama mano goɗɗum de ala wona ha ɓeydo ha ustodeɓe mantinuma koko fatta ko mbaɗanɗaɓe ko ene wayno neɗɗo naati galle ma o ñaami ha reedu mum heewi momi reedu mum ndiwi albarka barka o heddoɗo galle ma ɗo jomum yaada e reedu heewu sa immimaɗa rewe saɗa ara e nokku aɗa jaɓɓe sa faya yaade aɗa tuuse sa jooɗima aɗa bate sa tuggima aɗa hoɗane aɗa haalane sa tuggidima sa haali a yeddataki
be mbi galleji ɗi kala mahi kono noon Saydou Yakou Mamadou Oumar ganda de so bamma felti ɓamde wutte waɗa e dande ma sinno ƴeew poosma ɗakka ɗon so dawri ɓo tuutu makko ɗaccina poosma jaada hen amayi galle kawma en amayi galle minemin jiɗɗa jumma amayi galle bamma ɗo titortoɗa ɗo ñaƴirta ɗo amayi galle yiɗo bamako ɗo haɗi kewi temedere fawde eyyi soɗo kootiɗo madina leydi to ɓamde Yakou Mamadou Oumar hayatomano yawmur Abdoul Kawel garɗo fof wiya galle bamum anda mbiya galle bamma soɓe gari ɗo bamako ɗo ko galle ma soɓe gari Libor wiɗo ko galle ma soɓe jeehi Dakar to ko galle ma soɓe jeehi mano yawɗo wiyete Paris ko galle ma soɓe jeehi to mano ewa ndeysan Dubay ko galle ma soɓe jeehi Libor wi mano gaba ko galle ma soɓe naati mano banko ko galle ma ɗiɗo kay ko galleji ma Saydou amay kam ko jallo soɓe wi yimɓeɓe kadi a wiyama momti gonɗi ko gonga amin gande ka momti momti gonɗi somin mbima Saydou Yakou Mamadou Oumar Mamadou Oumar o ko Mamadou Oumar Abdoul Kawel ko Kawel jalluɓe perɗo nde so neɗɗo nayima ko wona ɗon mataw yiɗi ko darde kono komin gandi ko ɗum ne wiya ko Mamadou Oumar Abdoul Kawel hay goto majjani awoto joom leydi ndeme ɗo mahe ɗo ndeɗo lowre ko ono jeeyi gaccine ɓeeɗo aroɓe ko woni ɗo koko min jeeyi joño ɗo ɗum ɗo hoddiɓe ɗum ɗo mano ewa so miskineɓe Allah mano gari nawa ɗuma dañi ɗuma heeɓi ɗuma wawi ɗum a ñimini kay kan tikka leyyami dayle hawa baynanta ñalɗi koko jiroto hakkude yimɓe Saydou ñalgu o yettimama mbaɗen ko welma Allah fittata joni eyyi somin mbima kadi mano ewa sa wonde Saydou kana yiyan ko Allah yiyani Allah yiyani ko ɓurɗum sa wonde Saydou ka subaka fof mano yiyan makko mo ɓurɗuma ko gonga min kaali noon te kadi wona konngol tulo bammar wona konngol wammaɓe wona konngol ñañ ala ko noon woori ayi naneteno ɓaleejo joom avion danko leyɗele ɗiɗi so jiwi Nigéria tan wiyete ko mano ewa ko Amérique wiye wonavion bayno Bademba won wiye ɓaleɓe mano joguiɓe avion 2007 ñalawma hande aɗa jogui avion ma on avion kadi mano nimo o wiyete ko jet koko anda sa immi jet a jastoto jas ene jaaɓi mano jastede a jastotako fof mano yaɓa ko weyen ha jiima e leydi innema nde haale numéro o haale jippoɗa sa nani wolda ɗi kam mi heɓani biye oɗo ñangu mano yaɓa yataki walla mi yeyade fof mi ruttima Saydou Yakou Mamadou Oumar Allah jaɓani wonaɗo ma ɗo hecci hanki tan ɗume ko ɗum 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 boko weeyi abdillah rabbil alamina ka jattiɗo sugan maɓe ɓe weeyi yooro yooro fo hawa avion ari avion ari Saydou kan ari sugaɓe ɓe telli sede mbiya kuni de mum nade kabarɓe ha e sase sobra gonɗi mum yettiri sode fuɗo mbiɓe ko kako sugan kamɓe kane keli to mobilaji ɗi ɓe jastiɓe ɓe nanimi madina ana yeehi galle bamma sa nani tubak ñamata latino ya sawnata ali madina ali gakkire gettoɗe ɓe ñama ɗum wiyete bien c'est bien wema Saydou wonobatta haali adunoo teni golle gollata joni ɗo cincuɗa aɗa jogori made wuuro ɗo ɓe gardi jamma ɓe gardi futuro ɓe gardi nangue hoore ɓe gardi beeto ɓe gardi subaka yurnade golle ɗe ɓe nela jeeye ƴeewe no wayi soɓe jiitiɓe funti koye mabɓe wona toon woni koye kosom nenema he aja hajjay sata Harouna Abdourahmane o ca wiya buutel to somin calmini hen mano ewa Habibou Sylla modde Sylla bamamoye Dia min calmini hen mano ewa Saydou mi makko Mamadou Seydi tan Amadou Barka Modi ina buude salmita omo tulujom asko aslata nok doggi noon min calmin ɗo mano Abdoulaye Kalou nden tan demmaram ko nanguru joni ɗo ko wiyete ko mano ewa ko Hammane Nayyi kanko sowi ɗo ha jaari 2000 kala kanko nayyi kam makka ñan balo nane kadi min noddiɗo Ibrahima Falil Ama ceerno ta jeynaɓe Aysé
Kulima nani,
Mamba man and Halaman and Halpopen and Kuru. I'm going to make you a good one. I'm going to make you a good one. You're going to make me a good one. You're going to make me a good one. You're going to make me a good one. Andi kimo komura wai kono gemu ni mujari bena kunari manka daba mi kara wani gari ko ta sabu mun saba ni jeri tun ko bene ne ne ni ko ko ne gemu ko ba ko be dari mi tai wada ni ba ji ne ni ko ya ro ye ko ni ne ko ba ta kan ko ba ni ko ni ko ni tai kan ji na ma ji jomba Kalau kalian
gala ko jari serende jawdi didi ko be ngara ko ba ko